السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أستاذ حفظكم الله ورعاو حرم سلمنا من لاند كسلان جام لاند لمرد لاند لاند نغال كنو نياو ريك تواتا مي ياي وقب سب جولي دارند أرانر لها قاسي بسجوي السجوي جي جرن دي دوب إمنا دي دارند أرانر إمرن دي كده أيا بجوتو رون سيدا hare ko dun don kon fala faltade majja insha Allah hare stay hawri e o yi hare do wayna borde kadi kander mojo bereto insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullah wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wa kafa thumma salatu wassalamu ala ibadihi alladhina astafa amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh hare on hibrama on hibritama hayyakum Allah wa bayyakum ورفعكم الله على الدرجات العلى اري مدن جم الحمد لله اري امينا وحفظكم الله ايضا ورعاكم اري يوم ولتنا من كان يلا رينو واينو اري مدن جم الحمد لله اخي الكريم اخي العزيز نعم اري لندن مونغال لندن لابانغال اري كو دوم ويته كفقه كسنه كدينا كو يته كون جلسه الاستراحه وبين جلسه الاستراحه اري كو جوند فوتاغول ko nombe innirtande ka fiqhu ka appellation fiqhu haray no nyaawore nde do kon ko tinu don no wade don yalli non haray dum kon do ni nyaawore nden jonde don haray fiyo en famu wonande be famali be moja ko be landi kon so remarki onon juulo be woni on wada e nde do woni on wadata no gasara on juuli di e wado ko ko be landi don kon dum woni dum ko si otin sujji sujudu arano sujudu arano o sujji kadi dimmo ka darnde aranere haramo fokkiti immanagol darnde dimmere on fami ma dum mo fokkiti immanagol hondum darnde nayabere andi joni o juuli darnde tatabere den himo fokkitani immagol nayabere den andi don otindu waka jodaade fi tayagol ka mo juuli kadi darnde wotere o sujji sujudeje den didi himo immanade darnde dimmere den andi don kadi na duwa do jodaade fi tayagol jonnon den jonde don ko dinno ke didi de wadete jonnare kunu ni nyaawore den don jonde kal islam hare nyaawore mon gon no mari karamo kobbe no mari don kongudi didi no wodi makube wonde ma jonde den ko se sunna no wodi makube jonde den ko de yidanaande yogaabe haray kombe ben karamo kobe makube wondema wo haray jalsatul istiraha on ko qa'datun khafifa wandi ko no wirde non ko jonde newinde na joda gol fi wadugol haifus saka joda do ma janta ko do inde alla a dikirta don a watta don du'a a watta don tayya ko zustu sa bantike ka sujudu dimmo do yo a anta mude darnde den jotti to da 2 secondes ni quelque chose comme ça joda ka hore kopima amo ka hawre koyde ma après non immoda fous wadetake non hay fous du'a jolal non hay hunde wadetake sina wadugol tum dum don jonde ne action on tum hare ko jonde ne winde be inni no wodi karamo kobe makube wondema hare nde do ko tusta habbu fi haqqil kibari wal mardo wo hare ko nde jonde do no yidana mawbe nawyube ben kanyum e nawnube ben woli annahu yashuqu alayhim alqiyam bisur'a wa parce que argumentation mabbe on wondema no sattani be do dido immagol directement amma karam ko be hedditi be maki no be maki tigi tigi o me yedda on ko maku don kon kono haray hadise ardo on gollal ne la do gal ko ari kon ka bindi wi ali dum do de jonde do ko concerni ko nawyube manawyube manawnube hadise on no concerni tout le monde nawyudo e nawnudo e mo nawna nawya no concerni fop kala fala do wadde haray non e rappelay nden jonde do wonande farilla ko soit ko de sunna selon wobbe go soit ko de mustahab ko de yidande kono de toute façon wonande farilla sa wadali de bonnata hay fus julde male dum don e rappelay dum don sa wadali de fus lorrata la yadurruka shay'un fi salatik lorrata ma fus kander julde ma haray non ko de sunna sabu arika sahih bukhari
haray nelaado sallallahu alayhi wa sallam be janti do wondema nelaado kambe be latnoke ida kama min witirin fi salatihi sibe immike e wajjere den won wirno den non be juuli darnde wotere hibe immanade dimmere den yani min al-ula aw al-thalitha jalasa ba'da as-sajdati ath-thaniya nelaado be tolotono baaw be sujji sujjande dimmere den sujudere dimmere den kalilan gokkunni thumma nahadu alayhi salatu wa salam baawdu nelaadon be bango be immo en fami donc haray e riwaya go wi a wonde ma nelaado sallallahu alayhi wasallam kana la lam yanhad hatta yastawi qa'idan be immo tanoko ha be jodo harako ga'datan khafifa harako jodande rabbi dunde jodande newide hayfunde ko newiete jilsatu istiraha jonde fawtagon holla juulo wo himoron kigoy wo ko du wadi argumentation ji wobbe go wonde ma wo nelaado ko wadirno dum ko tay haray be ronki dum alaato donc haray do ko rabbi di ko musibe julbe teddube e gallanda labangal do se yi goddo no wada den junde wota en innimmo ko satta ha hara ko kanko buri battade huwa aqrabu ila sunna parce que nelaado en be wadi mojjube buyno wadde kadi haray si yi kadi goddo o wada linde wota en innu wonde ma o jokka sunna sifa wobbe ko watta ka hakkille men wobbe men sikkay goddo no way jokkude sunna ji nelaado din fo no kirdi fami ko hebuda fere ko wadu ko hebali fere ko si wobbe no wadde wota kritiko soutenu be mu weltano da be mu an kadi wondo wadde pijigo si goddo wadani pijigo di ala wadde di an wonda wadde wota teretu on don kanko mo hare o jokka sunna himo wadde goddi di an kadi ala wadde sunnaji go an kadi da wadde goddi di ala wadde ha kada goto wata wadde sunnaji nelaado ni fop majji ko min babil mustahil donc hare juldon ko yo eto kala ko watta ko hare no hawru ndire sunna nelaado ko non tumu dabbirada en fami donc hare ko dum do marno den ko bangine ngal landal wiiden nde jonne de landi don do ko jilsatul istiraha de wiete ko de sunna ma ko de yidande hare non sendari hadithe on hare ko de sunna ko ben don buri battade ka appellation e di wiibe ben ko mustahab ko non fu e mudun no moddi wadugo hare en fami don yewtere den hare tigi tigi on mo hebi fere wadugol o wadi o nyentini ne laado sallallahu alaihi wasallam mo hebali fere wadugol bonnata julde makko den insha Allah hare mi yali karama ko jo yerkum mi andikum hare non mi anda buy yo Allah wanna non barke e ko mi andikum o arsika lango beedna lankadi o beedna en fo mede hare o krabe ala ben kono hare yerkum mi andikum mi yali goddo no wi'anden don bonnay mo wadalinde insha Allah wallahu ta'ala alam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.